aɗa andi kamɓe fandar maɓɓe ko wadde blocus capital o sibu laamu Mali ngu ƴettino décision wiide woto hay goto wattu yeeyde carburant gure tokose ɗe gure gonɗe nder leydi ndi par ce que ɓe mbiyata ko carburant ɓe yimɓe jeeyata dans les petits villages ko ɗin jinim sodata pour wadde motoji kamɓene ɓe mbi ɓaadi laamu Mali waɗi noon kamɓene carburant natta e nder Mali ɓe mbaɗi essayé joni noon hawre ɓe dañi hen victoire to ko haalde gonga hay so tawi ko balɗe ɗe heewani so tawi capital ala carburant ala hay batte ɗum kam firta tan ko laamu ngu hankkadine natti wadde contrôlé leydi ndi so wiyama noon jinim ko yiɗɗo naatde Bamako pour ƴetta laamu ngu min ɗum naatani hakkillam sibu kamɓe eɓe jogii doole militaire kono ko wona kaɓirɗe ganduɗa motorisation mawɗi kamɓe jogii ko DRPG de canon ene wonde Kalachnikov ɗum wawa jogade capital kono noon stratégie maɓɓe soɓe mbaɗi wadde blocus capital o so ɓooyi population o ene wawi yaltude rutto waɗa contre laamu ngu kamɓene ɓe daña profité ɓe naata nder hen sibu ɓe jogui toon yimɓe hewɓe ɗum ne wawon taw ko stratégie maɓɓe